assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa wadde heblo sukaɓe afrique weltare tv e dendagal layletri pelle men on calminama e kuuɓal on ñaganama Allah moƴƴere balle judde battane moƴƴe on mbiyama kadi juulemo wuuri joni juul kewɗo oɗon jallo oɗon jaafo Allah rokki en tawede oɗo saaha hikka yo Allah rokki en tawede kadi oɗo saaha mo wuuri taweɗen ɓeydi e diine men ustaki yataw ko uste men fof ko bakatuji men e rafiji men e caɗele men e basal men allahuma amin en mbi dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe e gardugol Sar Abdoulaye Sarr dendagal fedde heblo sukaɓe afrique e gardugol ceerno Habous Diallo e cukkumum sokhna Mariame Tijani Ba on mbi en mbi windere nde kala juulemo wuuri oɗon jallo oɗon jaafo ko suuɗi o ko feeñi oɗon jallo oɗon jaafo hakkude kaalowo e kettoɗo nde won noon kaalowo andi tan ko haali kaalowo andi tan ko haali ko keɗotoɗo wawi gandanɗa hoore maɗa ñawde ko neɗɗo haali ko keɗotoɗo kadi gandanɗa maɗa kala kaalowo kadi e saaha ma wot saaha ko dillini ɓerɗe heɗotoɓeɓe ma med saaha gandanɗa hoore ko haali taw ko yaadani walla welani heɗotoɓeɓe neɗɗo noon ko kaalowo tan jamma ñalawma ne haala subaka ne haala kikiɗe hay sinno haali ko weeli walla haali ko moƴƴi walla haali ko feewi walla haali ko welma ma wet saaha haala ko yaadani e hakkille maɗa walla ko welani fittanu maɗa walla kene musma walla tawa haala ka ene joofima ɗum noon en ñaaguima hen yafuya dendagal noon ɓe inde mumen tonggode men denda o taweteɗo e dente men e dendagal hettotoɓe dade men ɗeɗa minen dendagal équipe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa guila to banggue yewtere men ɓuuɗo yurmede ha to banggue coccorde rendo ha to banggue jalngo miijoji ha to banggue jewte men bawɗe wonde pop on ñagama hen yafuya en mbi kadi yo Allah rokken tawde ɗo saaha mo wuuri sikki ala kala ñande altine eɗen kewi addude buuɗal yurmede men ko fati e gandal nde on noon pular wini puccude ɗo windere nde kala ko gandal so tawi kadi ko lampa jomnotoka aduna o fof kan lampa kadi ko gandal gonga ene waɗi gandal ngal Allah lowata e neɗɗo ene waɗi gandal ngal gandanɗa hoore maɗa neɗɗo jibtinte no micciyanke goto woni philosophe goto wi o wi ignorant wodani neɗɗo kay mo anda haydara o wi on wodani sabu neɗɗo ko famɗi fof kala ko jibinaɗo ene jibdine e gandal ɗum ɗon ko Allah lowata ɗum e neɗɗo woni ko wiyete connaissance innée woni gandal jibtintegal o rokki yeru o wi bebbe so jibinama bebbeyel to jibinama o wi bebbeyel bojji wayata ɗi ŋekaɗe ɗi goyata ɗi ko holko ɗum jangguinta holko ɗum firti ɗum waɗi so ɗum teski so bebbeyel jibinama hayso ngel timmi poids maggel ne timmi e ngel foofa so ngel wayani docteur eɓe ngarwi neɓe yummiraɗo eɓe jogo gandanɗa hoore maɗa fayre eɓe jogo kulhuli eɓe mbaɗa feere fof haɓe déclenche bojji ngel ɗon bebbeyel jibinaguel jen sahaɓe mucciguel jen sahaɓe ƴettano comme ɗum ɗon ina fulle on ni wona e fiide teppone he koykone he beele bebbeyel ngel e déclenche bojji saabu ko haɗi ngel woyde ko holko sukki bojji ɗi il faut ko ngel woya so ngel woyi holko ɗum udditta e organisme makko holko ɗum kay firtata holko ɗum andinta ɗo ko gandal bebbe so jibinama so ɗon to gandanɗa hoore maɗa fuka o totta e nene makko itta endu tottamo endu ndu omo andi o wufora endu ndu tan omo andi endu ko waɗa e makko waɗa e hunuko makko omo andi ɗum ɗo ko endu no kosam ɗam yalta beel kosam ɗam yalta la budda o muyna woni fooɗa o fooɗa omo andima pooɗa nde kosam ara kosam ɗam mo fooɗi ari e hunuko he omo andi il faut ko moɗa ɗam woda ko nafimo o moɗa ɗam ɗon kosam ɗum ɗo fof ko gandal ngal jibdina hay goto jangguinanimo hay goto hollanimo ko Allah loyi ɗum e hakkille makko Allah rokkimo ngal gandal woni ko wiyete gandal innée bebbeyel saaha tokosel ngel wattani hakkille walla ngel dañani hay lewru walla hay lebbi ɗiɗi bebbeyel ngel woya jiya neɗɗo fof ara nagga ngel ƴetta ngel wona e woyde ngel salo deƴƴude yummiraɗo ƴetta ngel santa salaire guleki yummiraɗo o ngel anda tigi tigi ɗum ɗo ko nene ko juuɗe nene maggel ngel anda tigi ɗum ɗo ko guleki nene maggel ngel deƴƴa ay ngel heftini yummiraɗo ɗo ko gandal ko ɗum ɗo wiyete connaissance innée woni gandal gandanɗa man ngal neɗɗo jibtinte neɗɗo ko wiyete gandanɗa mbiyeten ko hangaɓe woni won rafaɓe to banggue hakkille ko jomum rafa ko pop en andi musidɓe tedduɓe saaha ma daña ko ñaami en andi ma ñaama so ñamani holko waɗata ɗum ƴeewa ko ñaami en andi galle mumen
en andi yimɓe galle mumen en andi dendagal famille mumen fof ne andi heddoto ko jogo comportement pewɗo e mumen walla ala kono en andi sabu en jii sahaa wiyeteɓe ko rafaɓe hakkille jomum yaha wuubo ha tampa so tampi fata galle mumen andi galle mumen walla hayso ko nokkuyel hayso wona faaɓe galleji men waɗi yimɓe ko ɓuri hen hewde ni taw ko rafiji men ɗi ko golle walla ko yaltinaɓe galleji men ko yaltinaɓe galleji bamumen jogo nokkuyel taw ngel nokkuyel ko ɗon woni to mbalata walla ɗon woni to jallata ɓe jaaha ɓe nguubo to mbawi yaade pop maɓe garta ɗon hoɗande mabɓe to ɓe cuuɓi hoɗande mabɓe ɗo ɓe garta ko ɗon ɓe ñallata walla ko ɗon ɓe mbalata ɗum ɗo fof koye gandal jeeya musidɓe tedduɓe ɗum addani noon oɗo philosophe woni micciyanki wiide wonde neɗɗo ignorant ala neɗɗo mo anda haydara o wodani hiidi tan noon ko gandal holno fotiri gandal noon tigi ko gandal janggatengal ko gandal tigi ko gandal janggatengal noon hande yewtere men tigi ko yidde sembinde jinnaɓe ɓe yen tinno yen janggin ɓesguji meɗen yen tinno yen janggin ɓesguji men hande to jarten ɗo e wonɓe dow men heccuɓe en jinnaɓe men wona ministre wona gandanɗa hoore président wona gandanɗa hoore maɗa ceernajo mawɗo wona almudo mawɗo wona bawɗonde fof kala hande ne âge tuggi âge meɗen fayi dow mbiɗen kala ko gandal ngal neɗɗo jogui ene jogui nimsa pourquoi janggani ko ɓuri ɗum pourquoi ɓeydani jangde mum ha ɓuura to yetti hande ɗo nde wonno gandal walla jangde ko famɗa suura gandal ko famɗa suura heewa lammina donc kala no gandal ma foti musidɓe tedduɓe sinno ko sago ma ya taw a andi ko ɓuri ɗum so ɗon teski sahaa jiya oɗo neɗɗo o jangga ha wi o gayni jangde walla gayni jangde gaynitaki hay goto wawa gaynude jangde neɗɗo tampat tan walla ƴeewa fannu mo cuɓiɗa hay fannu mo cuɓiɗa o wawa gaynude jangde mum ala ko haali ganduɗa fannuji fof woni ko wiyete fanniyanke woni spécialiste to banggue diine ene waɗi spécialiste to banggue ndema ene waɗi spécialiste waɗi agronome waɗi spécialiste to banggue gandanɗa hoore maɗa vétérinaire waɗi spécialiste to banggue kala ko mbawi wonde ene waɗi spécialiste jiya docteur ɓeɗo mbiya ko spécialiste ɓaade ɓerɗe ene wawi tawol goɗɗum ɓe cafrata seeɗa seeɗa kono ɓe ɓuuri yarude kam koto banggue ɓerɗe sa ari tawi wona refe wona ɓernde aɗa wondi e guite ari ɓe nanuma koto hôpital Bolog woni jarude banggue guite fanniyanke on banggue banggue diine ene waɗi ɓeɗo ko ganduɗa spécialiste ko fate jangguinde kala ko fate jangguinde suka fate jangguinde qur'ana so tawi gandanɗa homaɗa an gonɗa ceerno moɗo ko pop aɗa jogui ɓiye ƴetta ɓiye nawa ɗum yo kaari yo jangginoye qur'ana jangginoyemo qur'ana sabu aɗa andi kanko ko spécialiste to banggue gandanɗa hoore maɗa wawde jangginde sukaɓe wawde famminde sukaɓe e hunde pop aduna ɓuuri tidde ko jangginde sukaɓe hunde foof e aduna ɓuuri tidde ko jangginde sukaɓe ha tengti noon e jangginde sukaɓe qur'anal karim jiya oɗo ceerno omo jogui fodde 50 cukalel walla 50 cukalel tokosel omo janggini ɗumen kamɓe fof ko daɗi dow ɓe jangata omo hettiɓe kamɓe fof kala mabɓe mo moƴƴinani mogo harfere wotere o fewnirta ɗumen o anda oɗo moƴƴinani harfere nde omo saggitaɓe kamɓe fof omo tindinaɓe mane mabɓe fof ne gulladani dow kamɓe fof omo hettiɓe omo jooɗi piliane makko walla omo jooɗi guuro makko omo hettiɓe kamɓe fof omo andi koɓe jangata e mabɓe bonnuɗo fof omo andi bonni pulaar ne heewi wiide aynude temedere mbaalu aynude 100 naggue aynude fof ko sawru wotoru jogorɗa kono aynude yimɓe neɗɗo fof ko sawru mum jangginde sukaɓe moni pop ene jogui gandanɗa homaɗa fannu no janginirta ɗum wonande ɓen fanniyankoɓe to banggue jangde fanniyankoɓe ƴeewe école aji ɗi keeɓa classe oɗo wiyete classe premiére année sa ari ko cours goto dokkataɓe kamɓe fof jaadino oɗon cours goto dokkataɓe so midi yoni ƴetta bagage ma jaaha walla so tawi 10 heures jippite 10 heures ni ƴetta sakkos ma jaaha kono oɗo jangginowo qur'ana mbiɗen sukaɓe tawa gandanɗa hoore maɗa ko même âge walla ko génération goto mais tawa gandanɗa hoore maɗa moni mabɓe fof to yarata ɗo goɗɗo ɗo woni aɗon yarata moni mabɓe fof ko windande mum banggue moni mabɓe fof musidɓe tedduɓe kono noon oɗo jangginowo o toppitoɓe ha kamɓe fof ɓe mbawa bigata bindin ɓe mbawa jangginde sellinde koɓe janggata ko ɓe mbawa famde kadi koɓe janggata ko ɗo ko gandal donc oɗo ko spécialiste to banggue gandanɗa hoore maɗa janggingol ene waɗi ɓeɗo koto banggue ndunu sariya kala ko fati e ndunu mbiyete ko yaato kaari on woni fanniyanke mum ene waɗi to banggue gandanɗa ma ko fati e luural ceergal beele ceergal yani walla yanani wiya yaato ceerno kaari on ɓuuri wonde fanniyanke on banggue mawɓe men nden fuutankoɓe men mawɓe men nden jinna Fuuta nden mawɓe men nde wonno ɓe jogui nunɗal kadi gandanɗa hoore maɗa hokkude neɗɗo martaba ustata martaba maɗa teddinde ceerno hono ma ustata ceernagal maɗa ngara e mabɓe ɓe mbima yaato ceerno kaari
firtani kamɓe ɓe usti koye mabɓe ala ɓe mawnini o kono ɓe ustani koye mabɓe ala ko nundal yahata ceerno kaari ko kañum ɓuri hedde kañum ɓuri yananede ko faati e gandanɗa hoore maɗa ko faati e ndunu walla ko faati e gandanɗa hoore maɗa ceergal walla ko wawi faati foof no gardata e docteur tan wima ala kañum de yarani on banggue windama kayit ya jiiya docteur quelque kañum woni cardiologue walla kañum woni ko faati affaire gandanɗa o maɗa ko faati diabète ko kañum woni spécialiste no yahata muɗum musidɓe tedduɓe moni foof ne jogui fannu mo yaari ene waɗi ko wiyete généraliste ne woodi tawa gandanɗa hoore maɗa ono janggi ko généralisme kala ko faate ko ene membo ga ene andi gane kono popde musidɓe tedduɓe kala saaha jomum ene yiiɗi ɓeydude gandal mum moni foof ne jogui fannu yaari musidɓe tedduɓe kono moni pop fanno jaruɗa o saaha pop aɗa yiya oɗo taw ko docteur walla oɗo taw gandanɗa hoore maɗa ko ingénieur waɗa saaha goto o ƴeewa bourse o yaha o jokkoya janggal jangde makko o jokkoya ɓeydoya gandal makko gandal gasata neɗɗo wiyatami gayni jangde ala ɗum waddane tampat tan joɗɗa kadi kala ko ganduɗa wol ganduɗo ka anda ko kala ko ganduɗa woni wol ganduɗo ka anda ko ɗum waɗi kala gandal ne yaadi ne yodde pinal kala jiiɗa neɗɗo andi seeɗa wine suuta balaɓe muɗum ene mawni kino ko andi ko en mbiyata gandal makko yahata kono ko andi ko ɗon tan gandal makko haɗata kono kala joom gandu jankiniɗo to e fannu bawɗo wonde fof to banggue adunayankagal to banggue diniyankagal to banggue alliyankagal kala to banggue ganduɗo kala ne ganduɗa kala neɗɗo gandu o wawi joddade neɗɗo bawɗo wonde fof o jippina balaɓe makko o hetto gandanɗa hoore maɗa mo joddi o ma wood gandanɗa hoore maɗa ko dañi kene naftoro e gandal makko ene ɓeyda gandal makko caggal nde o felliti hettade on o waasi minimise on waasi famɗinde on o waasi gandanɗa sudde balaɓe makko ha dow o sikkan ko ɓuurimo fof andude an ka gando ka lasrari yanki ma wood gandanɗa hoore maɗa mo pottuɗa taw ko joom gandal taw wawa hay windude inde mum arab walla haydara ala ko andi to banggue lasrari mais taw mo jogui gande to banggue leɗɗe gande ɓaleɓe ko wiyata gande ɓaleɓe o jogui leɗɗe mi rokka on yeeru tan omo jogui gandanɗa hoore maɗa kiiɗo lekki ko lekki gorago an aɗa jogui wol hatumere ko faate gandanɗa mo moƴƴinde gorago walla ko faate rende gorago kanko mo jogui leɗɗe o andinma ngal ɗo leggal ko ɗum ɗo yarata ɗum hannde soɗo ƴeewi soɗon teski hannde heewɓe dilloɓe to banggue gandanɗa masalayenkoɓe windoɓe ene jadini hen leɗɗe dokkuma aya mbima ya ƴetti kiiɗo lekki pulla hen par ce que lekki ki meehi joom leɗɗe o kañum ko kiiɗo lekki meehi rokkanma wima ko lekki bilnoki ɓandu ene mayno leydi en jogui anduɓe men joom leɗɗe alhamdulillahi rabbil alamina soɓe dokkima leɗɗe mabɓe a lootima leɗɗe mabɓe a yiitat guite ma ko mbima ko joni joni docteur tan hokkituma kiiɗo lekki a yar joni joni Allah rokkuma hen cellal no oɗo ceerno windanma nde ɗo hatumere joni joni jeeya hen haaju maɗa kamɓe nde ɓe jogui ɗe gandal wonande kay anduɓe leɗɗe ɓe tigui tigui soɓe dokkima hen leɗɗe musidɓe tedduɓe sa ƴetti leɗɗe mabɓe a waɗi ko ɗum mbiruma ni joni joni keeɓa hen jaam gonda e seero jaaha docteur windanma ordonnance jara leɗɗe ɗe ustanma seero walla déclencheur reedu dogoru ha ko seero ma gasa ha laaɓa kamɓe ɓe jogui leɗɗe ɓe mbiyama leɗɗe ɗe ya ittu hen seeɗa jubba hen seeɗa mbaɗa ɗum e kasma kafe walla e koppu ma ataya walla jara joni joni reedu ma hecciri joni joni ceera e seero ha laaɓa dokkuma falaƴel sen dokki yeeru falaƴel ɓe dokkuma leɗɗe mbiya sa yari ɗeɗo leɗɗe joni joni ne jippina no nokkertoɗa docteur windema ya yeru abril walla ya glycophage ene jippina sukara ɓe dokkuma leɗɗe mbiya yar ɗeɗo leɗɗe jaaɓo ya yar ɗum walla ya kiiɗo lekki sa yari ɗum ma jippina sukara ma joni joni jiiya sukara ma jippo donc oɗon joom leɗɗe walla oɗo lasirariyanke tigui tigui oɗo gando so joddima e oɗo gandanɗa hoore maɗa joom leɗɗe ma wood ko heeɓi e leɗɗe mum kene naftoro kene ɓeyda sinkude gandal makko ngal kene ɓeyda yawrude ɓeydude yawnude gandal ko joguino ko sirruji ɗo joguinoɗi ɓeyda gandal makko on ne wooda ko heeɓe makko ko ɗum woni wonde pinal so woni wonde pinal gandal ɓuuri wiiya gandal ne yoddi yaada e pinal kala gando jaaɗude pinal o waɗi hakkille makko wonde hay goto o ɓurani waɗa hakkille makko haydara o anda saabu ko ɗum woni gonde gando woni wonde gando ko wadde hakkille mum haydara anda kala gando cikko kañum tan andi hay goto goɗɗo anda on ko humen binni gando o ɗon ko biyowo haydara anda kala mo joddi o waɗa ko on ɓuurimo gandal o ƴeewa heɓde hunde e gandal ganda hettade ɗum o ƴeewa heɓde hunde e gandanɗa hoore maɗa e gandal mbaji jogui ngal no goodi seernaɓe mum no goodi gara ɓe joddo e ma ɓe joddde ma ɓe kettoma
haɓe keɓa e ma gandanɗa ma kene ɓeyda gandal maɓɓe kañumne joomum so wona haaside kañum wooda ko rokkuma walla wooda ko sakkitma annene jaha ɓeydotoɗa e ko joguinoɗa ko yidde wi ɗon tan gandal gasata kadi neɗɗo fof wol gandal jogui neɗɗo fof wol gandal jogui olwaji goto entre parenthèse o ari e ceernaji goto walla neɗɗo goto jannguɗo on windi hunde arab wimo somo wawi janngude kanko gaynako o wi ala wawa janngude o yiyata arab on windi e français o yiyata français o windi e pular o yiyata français o wi an ka haydara anda an ka haydara yiyata bindi tan gaynako ne joguino sago mum tan waɗi ni woodi ko diidi tan no comme zigzag ni diidi e law e leydi wimo jangganam ɗum o wimo wawa janngude ɗum ko haydara mbiɗa wi ala goto ko firti kay o wi ɗum ko woni o wi ɗum ko firti ɗum ko coofe ngaari so ngaari yahata hen soofa ɗum coofe ngaari ayi neɗɗo fof wol gandal jogui neɗɗo fof wol gandal jogui e ɓeɗo aynaɓe joni ɓe ndewa e gandanɗa men gara e sawaw ɓe jiiya sa majjira beyi ɓe jii walla majjira baali ɓe jiima e sawaw ɓe mbiya ɗum ɗo ko sawaw baali doora woni baali ɓaleji wona baali mabɓe ɓe jiima e sawaw tan joni ɓe gandinma sawaw baali dewɗi ɗo ɗi hol sifa majji walla mandi ɗiɗo baali ndewi ɗo ɗum ɗo ko gandal musidɓe tedduɓe ɓe jiima e mbaalu ɓe ganda nguɗo mbaalu walla gueɗo naggue koko tumbi ko ngaari woni e reedu mum walla ko ñaale woni e reedu mum wona ɓe mbaɗi échographie wona dara ko gandal ngal Allah rokkiɓe ko gandal teskoye mabɓe naggue huuna ɓe ganda ko gueɗo naggue haali puccu hija ɓe ganda ko nguɗo puccu hiji mbabba hana ɓe ganda holko nguri jogga ɓe ganda holko oɗo nguri wi mbaalu meela ɓe ganda holko nguɗo mbaalu wi walla holko haali ko gandal kono mbiɗen gandal fof ɓuuri moƴƴude ko gandal bindetegal saabu hande wol galleji mawɓe men joguino gande moƴƴe gande gandan paydude no fewi kadi neɗɗo kala no gandal mum foti ko noon mbiɗen respectete ko noon lullite wol hewɓe no pular hewno wiide reeni guesa ceɗɗo ko ɓandi wol yimɓe ne joguino gande saabu gande mumen hay goto so yetta ɗumen minen mi joguino mawɓe so tawi gandanɗa hoore maɗa mbaɗi guesa walla mbaɗi falo hayso dow lawol hay sa hokkama lamɗam a susa witta ɗon kelaɗo makka walla itta ɗon haysoko dende a susa sa naati sa yitti ko ɗon daroɗa so wona ɓe gaari a yaltata guesa ba kala liksebnajo ne andi ɓen ko nandi sération amen fayi dow wawi taw sukaɓe ganda wolɓe en joguino ko guertoɗe saaha guertoɗe mbala ko dow kala galleji min birto emin jaaha min kiloya gunduji emin didde emin gujjoya guertoɗe kono hay goto so wirtata guertoɗe makko ƴetta kala no ƴettuɗa goto guertogal goto mabɓe an gorago ma on cirti ayi saabu wiyede nden tan déjà hay goto essayata ko gonga walla wona gonga hay goto susa essayde saabu yimɓe ne gandi koɓe joom gandede kadi ko on fannuɓe jaari ko ɓande reeni guesa ceɗɗo walla yimɓe joguino gande ko ɗen gande yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa joguino mabɓe respect ko ɗen gande yimɓeɓe kuldunoɓe kono noon ko ɓuuri hen heewde ko gande ɗe bindaka ko ɓuuri hen heewde ko génération hande wiide ɗen gande ko wona gande moƴƴe waɗaka barke e ɗum ene harmi ɗum yadani e ɗum ɗo ɗum yadani e diine yadani hen kadi ene harmi ɗum ɗo ko fitirde ɗum ɓenni ayi ha ñalɗum hande gande jeeyi ha laaɓi gara e oɗo galle bamum yimɓe foof ne joguinomo wuurum hay goto so bonire ɗum ni hay goto so wiide ne hefta guesa mum hay goto so wiide ne happito kaake mum walla hay goto so wiide ne mema ɓiyum an gara gandanɗa hoore maɗa belsinɗa baba ngal gandal mbiya ko bolle puyɗe ha baba yaaha yaada e gandal muɗum heddo yimɓe ne gara sa renaki ni mbaɗa ko joftiko ko gurtanno on mbatta hoynude ɗon mbatta aybinde ɗon ha yimɓe mbiya gandumi ɗum ɗo wona baba kaari walla galleji hay sa hokkano so wujjude galleji mumen nana hande galle wujjama walla bitig helama wiye ɗum ɗo de gandumi o artani baba makko gandumi sinno koye gurdam baba makko hay goto ayi ɗo ala ko ɗum ɗo wonde gacci takkoɗen mawɓe joom gande ɗo yo binde gande ɗo yo binde woni gandal pandinagal tan gandal bindegal neɗɗo yo windu gandal mum gandal yo winde saɗa jogui jinnaɓe maɗa alhamdulillah walla gande jogui mbaɗi koye koye mumen ƴeew takkade ɗumen binda ƴeew takkade mumen binda mofta ko bindol hisdata gandal ko wona ɗum ko tinno en jangguinen sukaɓe meɗen nden ene wiyatano fulɓe koye gandanɗa hoore maɗa koye leƴƴi ɓuurɓe janggude jeeya koye leƴƴi ɓuurɓe welde hakkillaji jeeya kono de musidɓam tedduɓe hande eɗen jatiri caggal de walla en jatiri caggal
walla jahtir caggal mi rokka on tan yeru dokka on yeru ƴeewen nden so qur'ana janngama so pullo haalpulaar janngi qur'ana ƴeewe qur'ana mum no wayi welde ƴeewe ɗemgal mum wayi sellude so haali français ƴeewe accent mum no wayi welde no français mum wayi welde ƴeewe so haali gandanɗa hoore maɗa ko hayso anglais kala ɗemgal haali aɗa yewdi ɗemgal mum ne weeli sawto mum ne weeli surtout qur'an o nden sukaɓe men kañum ɓurno wawde janngude kañumen ɓurno gandanɗa hoore maɗa ƴeewen nden mi rokka on yeru wona toñje kono koye accent maɓɓe wonno kamɓe jolfuɓe so jomum janngino qur'an hayso ko ceerno mawɗo sa yi accent mum sa renaki cikkata qur'an o sellani kono hannde nde ɓe pelliti janngude hannde ɓe pelliti janngude tigi tigi ƴeewe sénégal kala sahaa kawgel waɗi toon taw kawgel ko faade jangde qur'ana ƴeewol gañotoɓe ko jolfuɓe ko serraɓe ko gandanɗa hoore maɗa ko leƴƴi hanki to kañumen hannde piyaten ha nangguen ɓoggi kadi wona sinno ko sanko nder sénégal wona wiye ko jinguere kono sahaa juumen jahat ha concours international jaaha ha Arabie Saoudite jaaha ha émirat arabe uni mbaɗoya toon kawgel taw kawgel kadi windere jomumen gartira drapeau walla ngara premier walla so garani premier ngara deuxiéme ƴeewe hannde sukaɓe tokosɓe nder gandanɗa hoore maɗa radio ɗo hannde renɓe qur'ana nana janggi jangde kala pat to banggue école c'est la même chose to banggue école ngari Mauritanie hannde so cukalel capato wiyama kañum ɓinguel capato wiyama kañum ari premier école wiye ko jinguere rawane walla rawande école française ko capato ari premier meilleur élève ko capato e école française e din tubakoɓe ɗe rendini fof kono ko capato woni premier gandanɗa hoore maɗa ari école o fof ɗo kam min mbiyata ko jinguere toon kam eɗen gandi capato jinggantaki to ɓiɓɓe ambassadeur uji dow ɓiɓɓe ministre uji dow ɓiɓɓe ɗo eɗen gandi jomum ari toon premier fittani fitta ko jangduɓe jaɓ janggude kadi jangde cukalel sene jangga waɗede condition ngaji moƴƴi toppirɗen sukaɓe men yo janggu so qur'ana toppirɗen sukaɓe men yo janggu woni toppitade ɓiyum no janggiri noon ko toppitade jangginowo o woni toppitade ɓiyum ko toppitade jangginowo o woni toppitade ɓiyum yo janggu ko wadde ɓiyum dans les condition ngaji moƴƴi mbiya ɓiya ala ko jinmi sowona ya janggu mi yiiɗanima haydara mi tokkanima haydara sowona janggu mbaɗanmi condition ngaji moƴƴi ƴewna ɗum ceerno moƴƴo ƴewna ɗum defte moƴƴe ƴewna ɗum kala kene sohli kene wona à l'aise mbaɗa ɗum à l'aise jangga jangde moƴƴere e kala saaha gandanɗa hoore maɗa tawa aɗa yiiya jomum ne évolué jomum ne yiiɗi ko janggata ko so tawi ko qur'ana mbiɗa janggata qur'ana toppitoɗa no cukalel ngel janggiri toppitoɗa ceerno o yono wattirma hakkille e ngel ɓinguel kono hannde enen pop ƴetten sukaɓe men ullen to ceerno yo ceerno janggin pinen subaka ɓe paye bitkaji men ɓe paye atelier ji men ɓe ɗanno ɓe ɗum ɗo hankkadi mon fof no ƴeewa holmo ceerno nanɗo kañum ganduɗa wone galle so ceerno yalnoni cukalel wiye eɗen liggina en liggina ɓiyum so ceerno wiyane ene yalnoyo sukaɓe hoy sayo so ceerno nawi cukalel guese wiye ceerno en tampina sukaɓe men ene liggina sukaɓe men ete an aɗa liggo aɗa heeɓa salaire maɗa nelda ration maɗa ceerno kañum ala ration ala haydara ko hen ñamata ko hen wurata hen heltinde galle mum hen holtinde ɓesgu muɗum so tawi a wi ceerno remni ɓiye walla yelnoyi ɓiye walla goɗɗo ko musidɓe tedduɓe tawa kadi an guila ɓiye ari e juuɗe ceerno a ittani ganduɗa ko ton 100 francs walla temedere mbiɗa ceerno yo nda waɗi tor dépense mum ɗo c'est un probléme seɗen jiiɗi sukaɓe jangga mbaɗenɓe condition ngaji moƴƴi mbaɗen jangginoɓe e condition ngaji moƴƴi ɓe jangga jangde moƴƴere gande koye hannde gonɗen koye aduna tawa gandanɗa hoore maɗa ko aduna course to ɓuuri banggue gandal kala leñol ɓurgol janggani kala leñol ɓurgol janggude kañum laamoto kala leñol ɓurgol janggude ko kañum laamoto kala ɓe janggani ko laameteɓe kala ɓe janggani ko laameteɓe jangde noon jangde wawde wonde pop jangde wano laamade firtani tan janggude tubankore walla janggude anglais walla goɗɗum en jii hannde janggoɓe ɓurano ko ɓurɗuɓe wonde laamɓe ngala teddungal yimɓe joguimumen ngal mi rokka on tan yeru oɗo khalifa général de mouride oɗo hannde gurdam ɗam wuuri ɗam eɗen gandi hay président de la république saabu président de la république so ari yeeso makko hoforta so jii ceerno men ɗo ganduɗa ceerno ahmad tijane ba to madina gounas ko gonɗa président walla ko gonɗa ko laamu gonɗa laamu ko fof so ari yeeso makko a hoforta no almudu ni ala fof to meɗen yiide ceernajo ari huufi yeeso ministre walla ala khalifa men diine ɓe ɓaade kay wona ceernajo ɗamniɗo e ceerno Mamadou Dunga e ceerno Samassa en sa yiiɗi gona président de la république sa ari taw mo janggina a jooɗot hande o gayni janggude fof faye maɗa o hoppata haaju makko o jangguinta ko
ko laamɓe holko ɓuri ni wonde laamu ko gandal ko jangde jomum janggo jomum tampo e sahaa baydagal mum e sahaa cukago muɗum donc firtani tan wonde lamɗo ma jangga école ala wol jangguɓe ɓurani hannde mbiɗen ko sernaɓe men hannde jogui sernaɓe alhamdulillah rabbil alamin nana ni jogui ko wiyete passeport diplomatique kala leydi gaari koko teddinte koko jaɓete ne gaari foof tara ko jaɓɓugal tara kene jaɓɓa ko laamu ko aduna so ari jaɓɓete sene natama escorté jogui ko garta kurum jogui foof no président de la république ni saɗa yiiɗuma ñagoɗa audience donc musidɓe tedduɓe jangde walla gandal ko famɗa suura heewa lammina noon ko fannu wonde bawɗo fof so yiɗi wona fannu adiyankagal so yiɗi wona fannu alliyankagal ko wawi wonde pop mbiyaɓe gandal no wawi fodde fof so famɗi tan a joguima gandal ma seeɗa ko famɗi fof kam ma suuro hen wayno ceerno Amadou Tidiane walla ceerno Baba Gura nanɗon kam ne cuuri e gandal mumen mbaɗa dañi pop nana hen ko hen gurni hen ñamata hen jarata hen jogata luwasu men hen mahi galleji men ko hen jogata dépense uji men wol heddiɓe kay hannde natti hay windude walla goɗɗum ala ara tan cakka juuɗe joni gadda enveloppe ɗum ni ko ration ngaji jamma ñalawma gadde sabu tampu e saaha tam mo tam neɗɗo noon ko e saaha nde pelli janggude ɓe tampu ɓe pundi hen fof ɗum noon hannde ne jangginen sukaɓe men jangde pop tewde wonde fof musidɓe tedduɓe toppitoɗen jangde sukaɓeɓe toppitade jangde sukaɓe ko toppitade jangginoɓeɓe tawi ko école aji toppiɗen sukaɓe men janggo jagde moƴƴere toppiɗen sukaɓe men janggo jagde moƴƴere ƴeewe hannde gouvernement ɗi hannde kala leñol ɓurɓe janggude hannde musidɓe tedduɓe ngol leñol ɓuuri hannde laamade ɓen laami sabu hannde saɗa nomi directeur ma gadda CV ma so tawi ala diplôme aji moƴƴi a wawa hebde ɗum ɗo so tawi ma ministre ma gadda CV ma ƴeewe parcours maɗa sabu ko ɓuuri hewde e ministre uji jomum nomete ɗo directeur joomum ga poste ga jomum grimpa ha yetto min waɗi ni nometeɓe direct ministre kono noon waɗi kadi to jomum rewata ha yetto e poste ministre yagal to banggue armée c'est la même chose walla yaltoɓe joni jalta capitaine walla jalta officier duuɓi ɗiɗi tan gona jalta gona généraux ji so tawi ko jomum janggani haydara yaltata ko premier yaltata ko homme de troupe woni soldat a woni hen duuɓi sappo taw ko soldat so yeehi ha daari taw waɗi premier classe nde ummotoɗon taw yeehi retraite ɓen woni nelteɓe ɓen woni wiyeɓe yo gardu sentinelle ɓen woni wiyeteɓe gandanɗa hoore maɗa yo nden généraux ji ɓen goni wiyeteɓe yo gandanɗama yo jaah sur le front ko wasi jaggude sa ari aɗa jogui diplôme maɗa aɗa jogui bac ma walla aɗa jogui licence maɗa a wiya aɗa waɗa concours armé a wiyetake ya attake premier classe ala jaltata ko officier supérieur walla kam aɗa rigueur sous officier ɓaade wol diplôme joguiɗa hay sino ko brevet ma même joguiɗa sa yalti ma yalto hay soko sergent walla sergent chef ɗum noon musidɓe tedduɓe gande gandal no mbiɗen ni ko famɗa suura heewa lammina toppiɗen sukaɓe men janggo jangde moƴƴere yoɓe janggu ɗemɗe ɗe fof en jeeya en pular en jeeya français en jeeya arabe en jeeya chinois kala gandal gaddangal e école aji men janggue kadi kala ko pelliɗen hen janggude ko enen ɓuuri fertude hakkillaji hay goto hetta yeeso meɗen ɓaade kay en pelti janggude kono hannde Mauritanie yimɓe nan ko woyi sa wi min jangga arabe min janggani pourquoi ɗon janggina sukaɓe men arabe ɓe jeeya arabe o ɓe jeeya arabe o ƴeewe hannde Mauritanie kala jaɓɓe janggude arabe kala joguiɓe hannde gandanɗa hoore maɗa wawɓe haalde arabe hannde alhamdulillah rabbil alamin kañumen ɓuurata ƴellitade par rapport e gandanɗa hoore maɗa ɓe janggani en jiiwol ministre goto waɗi discours mum en français wiya woyi sa yo haalani arabe way kono hannde wonde Sénégal mbiya nanta wolof ni sa woni Sénégal hannde a nanta jolfo so tawi a renaki ma herƴini gurdam maɗa ma wonko herƴini e gurdam maɗa pourtant sa wawi gal haydara ko bonnantuma wawgal sa ari galle ma kaala pular sa yi famille ma kaala pular so tawi a ari a yettima gandanɗa o mata to jolfo mo woni kaala ɗemgal maɗa kadi ɗemgal ne jogui aada ɗemgal ne jogui aada neɗɗo kala nde garɗa e neɗɗo kalɗa ɗemgal muɗum weltantema weltoto e maɗa ƴeewe tan hannde jiiya tubak ne haala pular tan walla cafaru ne haala pular heddo eɗen jiiɗanmo korsinemo caremo e réseau sociaux men e dente men pop holko carduɗen hen eɗen jiiɗimo par ce que mo haala pular tawi tan neɗɗo nan ɗemgal maɗa ko gañƴa ɗum fof ne usta gañgu kadi ko so tawi tan neɗɗo nan ɗemgal maɗa ma worko ma hulñodemo ma hulñodemo sa jiɗɗimi par ce que aɗa andi omo nan ɗemgal ngal ɗum waɗi hannde yimɓe pular wiye ñebbe koko prix
sabu hannde nde saɗimnanta ɗemgal keddigal ngal. ɗum noon jiɗɗen wiide ko tinɗen toppirɗen sukaaɓe men yo janngu jangde moƴƴere. hannde noon oɗo phénoméne immigration hannde o bonni nganndanɗaa hoore maɗa ko heewi moni fof hannde yiɗu ɗannade ɓe heen jannguɓe haa kiɓe bakkuji men goppa bakkuji men ɓe wonnoɓe université goppa jaha kadi immigration neɗɗo wawi wadde immigration taw immigration ko yaade jokkude jangde kono ala yiya neɗɗo heeɓa jendere mum woppa kayitaji mum woppa ko jannguno ko ɗanno janngo jam watta yeede boutique alimentation walla watta yeede café walla watta yeede usine walla société watta liggade no comme ɗo tawa gandal makko ngal gandigal nana waɗi banggue ko jannguno duuɓi kital ko waɗi ɗum banggue ƴeewe hande sukaɓe men jiya jomum jangga ha reena ha ɓaara jomum ɗanno watta yeede boutique divers sahane nafla ha ɓoynata naflude sahane dursora ha ɓoynata durtirade so renaki ha ɓorde taw duuɓi kital ko mbanɗa jangde ko a naftoraki ɗum duuɓi kital ko mbaɗɗa jangde ko a naftoraki ɗum sa wimine mbima min jangi han min tampi min nokki dañde diplôme min nokki waɗede embauché yimɓe fof mbawa gandanɗa waɗede embauché e gouvernement yimɓe fof mbawa waɗede gandanɗa embauché e gouvernement neɗɗo wawi janngude ha heeɓa diplôme ha heeɓa gandal muɗum yarata banggue secteur privé créa société maɗa walla créa entreprise maɗa walla gandal maɗa mbaɗa exploité woda ko créeɗa gartoɗa société maɗa taw goto lammaki mum ko an laami walla gandal maɗa hannde holno neɗɗo jogotoɗo banggue finance diplôme aji moƴƴi so mbawɗa yaade fo hayso ko aɗa sodita yi toon ɓaade jogui diplôme ma waɗe embauché ma wattu liggade e banque aji walla likkoɗa e société ji tawa gandanɗa gandal ma tawana leydi ma ɗi adda hoko jogui salaire baɗɗo fayida banque aji ne mbawi leydi hannde ko wayno euro ko banque en ko wayno société général ɗiɗo banque aji keeɗu wona banque aji leyɗele men ko banque aji gandanɗa mon sa ari tan jogui diplôme ma moƴƴo ma waw tawa ka murtanaki liggoɗa sénégal walla liggoɗa gambie walla liggoɗa mali tawa an ka walla ka malinajo mbaɗɗa embauché to arabie saoudi walla to maroc walla to wawi wonde foof ɓaade kay gandal ma jogui gandal ma tigui tigui jogui diplôme ma moƴƴi ɗum noon musidɓe tedduɓe tinɗen toppirɗen sukaɓe men yo janggu janggen jangde moƴƴere jangguinen sukaɓe men kadi gandanɗa hoore maɗa préparé nen sukaɓe men sur le terrain orienté nen sukaɓe ɓe enen fulɓe alhamdulillah rabbil alamina ɓurɗen yaarude koto banggue ndema e to banggue gaynaka ɓeyde jangguinde sukaɓe men to banggue agronomie hande kala ingénieur en agronome saabu ande aduna o fof huttima e ndema aduna o fof huttima e ndema hande amérique so woni premiére puissance mondial windata nde ko ndema alhamdulillah eɗen jogui jeeri eɗen jogui waalo eɗen jogui diƴƴe eɗen jogui ndiyam ha heewi alhamdulillah rabbil alamina donc jangguinen sukaɓe yo janggoɓe eko fate agronomie ha jogo hen gandal tigui tigui gara mbaɗa exploité leyɗele men pamminen ɗeɗo leyɗele holno poɗɗen wadde ha mbawen dañde majje ha guuran majje saabu ko dañete leydi ko ala to wawi dañede ko dañete ndema ko hay nokku ala wawi dañede ken joom nayyi ken joom beyi ken aynaɓe ken nehoɓe jawdi sukaɓe men yo janggo ko fate élevage gandal jawdi holno ndiɗo jawdi watte ha exploité holno neɗɗo dañirta holno jawdi gandanɗa hoore maɗa holno neɗɗo joguimo jawdi holno waɗata exploité ha wuura hen gurdam moƴƴa ƴeewe hannde jani ɗo jogui temen nayyi naggue taw ko miskine Allah jani ɗo jogui fodde ujunere mbaalu taw ko miskine Allah o ñamata ko weeli o lelata ko to ɗaati so tooɓo ari ko probléme o wala ko siyata so nguleyka ari koye nangue o woni sukaɓe makko janggata joom suudu makko safrata ko o ñantata ko tawa ne jogui mbimo fodde ujunere mbaalu ƴeewe ko wayno jawdi ndi ƴetta fodde capanɗe joyyi jawdi nawa ɗum hande Dakar mbiya aɗa yeeya tawa aɗa woni hen fodde hitande aɗa woni e ladde so tawi ceeɗu ari ummoɗa Mauritanie jaaha Sénégal paya Casamance paya jaaha ha Mali aɗa nanggue aɗa fiiya aɗa wiya ka terrorisme jawdi ma ne wujje ga aɗa mine ga aɗa baroɗe ndidduma ga ndena fayna jawdi ndi ha julde jolnadi oto nawadi Sénégal nawadi daral Sénégal pour yeeyoyde jeeya to jawdi 45 000 francs jawdi 50 000 jawdi 60 000 fodde capanɗe joyyi jawdi oɗo jolfo walla oɗo seere walla bawɗo wonde foof tawa mo waɗi caalel e dow étage makko walla terrasse makko waɗi toon caalel omo yeehi toon baali ɗiɗi walla baali tati o daña hen jawdi makko ɗiɗi jawdi makko tati o dawa ligguey makko so arti o ƴeewa waɗande rakkal seeɗa walla seeɗa carton ngaji o ñammiɗo baali omo naaha omo nehadi negol gandanɗa ko bangol fayida ha ñalawma goto ñande julde o yaltina jawdi makko o nawa o yeeya jawdi makko 1 million 500 jawdi gotiri o yeeya ɗum 1 million 500 jawdi ndino o haɗanimo dawde
haɗanimo lelade étage, haɗanimo jogade kilimaji makko, haɗanimo ɓurde gurdam moƴƴam, haɗanimo jangguinde sukaɓe makko, mo jogui oto makko wona sukaɓe makko ne jawandi gatta jawdi gotiri o yeeya ɗum 1 million 500 1 million 200 so boni 1 million an jeeya fodde gandanɗa hoore maɗa jawɗi sappo aɗa waɗi jawɗi sappo ma an jeeya jawɗi sappo nde pota e makko jawdi gotiri tawi kadi an jawɗi dewɗa ɗi a ñamani hen a yarani hen a juuliyani jama a jokkuyani hen ɗam ko ledde tan gonɗa wonde ko ɗon jawkon donc so tawi gandanɗa hoore maɗa en joguima janggoɓe wawɓe famminde yimɓeɓe holno mbawirta waylude ko fate oɗo élevage mbaɗa ingénieur en agronomie saabu nde agronomie ndema e gaynaka toujours kewi yadude so jomum joguima ngal ɗon pinal joguima ngal ɗon gandal ma wiiya famminma walla kañum adda hectare mum saabu en keeɗima ñanden waji goto gonɗo Italie Sénégal laajo o arti jogui o ferme makko nde jawdi nani o yannoma ñanden walla jawdi makko puɗɗi hen wujjede hay sinno holko fuɗɗi hen yiitede ay jomum arta ne jogui gandal mum ne jogui jawdi muɗum ƴeewa leydi ne wawi fodde foof hayso ko 2 hectares walla 3 hectares walla hayso ko 5 hectares mbaɗa hen lijumaji mbaɗa hen fourragère woni huuɗo neha hen jawdi maɗa Allah ndema hen maaro a rema hen fruit a rema hen lijumaji gurdam moƴƴam jawdi ma wona nder hen a yahani e nangue jawdi ma promenade bonniyani kake janani aɗa uddi ɗum nder hen ceeɗu e dabbude e ɗum ɗo foof e ndungu foof gandanɗa hoore maɗa jawdi ma ne ñaama gandanɗa hoore maɗa e nder jardin maɗa ane waɗi hen banguel aɗa rema hen a reemi oɗo saaha banggue maaro ha soñi maaro maɗa huuɗo ko maaro ko nayyi ma uddita nayyi paya toon to nayyi ɗi gonnoto ndema toon mbaɗa toon légume walla mbaɗa toon fruit so yiiɗi mbaɗa toon légume mbaɗa toon bassalle mbaɗa toon pomme de terre mbaɗa toon ko jiɗɗa foof mbaɗa hen fatata walla mbaɗa hen haako mbaɗa hen haako ni fof ne gooca haako na jeeya ma yaltin dépense kala ko mbaɗa ɗum dépense ɗum ɗon ma e galle ma na hen guertode saaha fof jaltina guertode ma jeeya na hen jawdi saaha fof kirsa jawdi ma nawa jeere mbaɗa ɗum jeeya tiw haako bio tawa tampani gandanɗa hoore maɗa tampinani sukaɓe ma koɗa e wuuro jangde école aji jangga ganduɗa so cellani jangga ɓurana so cellani cafroyo so jangde ari jangde moƴƴere fof noon musidɓe tedduɓe ko gandal namdi ko pinal namdi ɗum noon tinɗen jangguinen sukaɓe men orienté ɓe kadi eko gandanɗa ko nafata en orienté ɓe ko nafata en min ne gommi Pointe Noire mbaɗa liggoye société goto société de pêche babiraɗo joom société o nde o dañi ɓi gorko o jangguini ɓi ko orienté ɓi ko fannu froid ko fate gawa eko fate ɓumnugol donc tinnoɗen jangguinen sukaɓe men orienté ɓe kadi gandanɗa hoore oɗo mbimi ɓi ko jangguiɗi ɗum koto banggue o kanko koye awo woni o joguino ko batuji taw ko batuji en plante batuji leɗɗe o jangguini ɓiɗɗo ko fate gandanɗa hoore maɗa awo ko fate congélation on liɗɗi waɗirte congélé ɓiɗɗo jangde heeɓi bac mouleria yeehi France ko Pointe Noire gonde ko ɗon ɗum jibina ko tubak walla mbiyen ko métis o yeehi France o ɓeydi toon jangde makko e on fannu o arti batoji gonnoɗi leɗɗe watta batoji moƴƴi taw ko batoji gandanɗa hoore maɗa moderne o change o waɗi de chambre froide to glace waɗi machine aji glace so liɗɗi ko awa liɗɗi poof glace yuppe hen nawe jeere yeeyoye ko wawi hen ko yeeyaka hen foof so arti waɗe ganduɗa congélation waɗe carton ngaji waɗe liɗɗi waɗe carton ngaji so tawi yayi bo ari saaha kilo ari ha wayno leydi caisse liɗɗi yaaha ha caisse 400 holno waɗata o peesa keesuji ɗi foof waɗe congélé ha yoora waɗe nder carton ngaji emballé saabu eɗen gandi yaabo jogui ko période mo liɗɗi jogui ko période waɗa saaha période liɗɗi yiyetake ay période mo yaabo natti yiyede o yaltina keesuji makko caisse jeeno ujunnaje ɗiɗi mo sali o yalta o yiya ɗum 6000 walla 7000 ha 8000 caisse ay ko yidde yencinde ko yidde joganade ɗum piñal joganade ɗum gandal donc enenne so tawi jangguini ɓesguji men ko fati ndema ko fati leydi men joguiɗen ndi jeeya neɗɗo nden babiraɗo jogui guesa ne jabba fodde muɗum ɗiɗi muɗum tati gawri hande alhamdulillahi rabbil alamin waylo ari hayso mbimi ko joguiɗa ko hectare goto walla hay soko feccere hectare sa welama aɗa wawi remde hen mi rokkuma tan yeeru so tagui aɗa jogui leygal ne wawi wadde foof aɗa jogui waɗi hen forage ma waɗa waɗi hen woyndu maɗa a waɗi hen panneau ma solaire a waɗi hen ñamoko ma oɗo ñamoko kañi toppeteɗo o a waɗi hen kanji eɗen gandi kanjal ne wawi jooɗade duuɓi 5 duuɓi 6 bonani silata a waɗi hen lekkel maɗa sara lekkel ma limon ne wawi fodde foof walla e kojuma ɗiɗi limon nde pinɗa foof waɗi hen plan ma nana nde pinɗa foof musidɓe tedduɓe ma daña hen ko ñamɗa
ƴeewe hannde walla gure wayno Mauritanie jooni walla nguran kew nan ɗon nguran safalɓe hardineji nan ɗon jogii tan garɗa fof gurel fof ma yiɗi waɗi comme jardin ngenni ne kuuri hen tekki en mbaɗi hen woyndu men hannde ko kamɓe rawetede gure mawɗe ɗe ko kamɓe jeyata ɗumen haako ko kamɓe jeyata ɗumen légume ko kamɓe jeyata ɗumen nana nde jomumen piɗi fof dawa so gadda liggey aji men gadda ko ndewi toon ko tawa kadi ko ɓuuri hen heewde koye jeeri ɓe gadda e guure men ɓe jeeya en nana ɓe jeeya en fof ɓe dugga hen ɓe guura hen ɓe jangguina hen sukaɓe mabɓe ɓe dutto guure mabɓe ɓe joftoya guure mabɓe hande guure mawɗe jiya neɗɗo woni e galle mawɗo galle Sinthiane wawa wadde hay plan nana e galle mum gandanɗa hoore maɗa so yimɓe mbaɗi ataya walla so koɗo ari ma pipta nogas walla temedere mbiya neɗɗo ya soodoya nana hay nana e mbawa wadde galleji meɗen hunde fof ma soode hunde fof ma fifte noon so tawi gandanɗa hoore maɗa en jangguini sukaɓe men to banggue ndema wawi gandanɗa waɗa yinti wawi andinde en holno neɗɗo wawi jogorto likal toksal wuura hen gurdam moƴƴam neɗɗo jogorto hectare goto wuura hen gurdam moƴƴam holno neɗɗo jogorto gandanɗa hoore maɗa baali 5 walla baali 6 wuura hen gurdam moƴƴam holno jogorto neɗɗo kolce 2 walla kolce 3 wuura hen gurdam moƴƴam musidɓe tedduɓe tawa tampani a bonnani nayyi ma bonnani hay goto tampinani hay goto beyi ma tampinani bonna guertoɗe ma bonnani hay goto guura hen gurdam moƴƴam musidɓe tedduɓe so tawi en jinji en ko pinal ko jangde ma ɓurum ɓeydu gandanɗa hoore maɗa ƴellidde en ɓeydo naftede leɗɗol men ɓeydo kadi nafde dendagal liƴƴi koddiɗe foof saabu aduna o koko yultidiri aduna o koko yultidiri sa yiiɗi wadde janggue hannde ma éleveur ara neho jawdi ara sa yiiɗi hannde tebbuji ne jeeteɗi e jeere ɗi ma nehoɓe ma yewɓe aynaɓe e yewɓe jawdi ma gara nde mbawa gandanɗa hoore maɗa wadde sur le marché donc musidɓe tedduɓe tinnen jangguinen sukaɓe men jangde moƴƴere orienté ɓe kadi e fannuji gandanɗa hono naftuji en e fannuji ƴellitoji en ɓurɗaɗi ɗumede so feri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki ko fati e gandal e sowtowol musidɗo mon silman gaali e Bouba on ñagama yafuya noon e eɗen kewno yaddinde hen guitare walla yaddinde hen hoddu duusa yimɓeɓe ha ɓeyde wawde concentrade e yewtere nde kono noon e oɗo saaha joni nde won noon ko liggey wona en mbawa en keɓani addude ko foti addude hen ko ñagama hen yafuya yo jaam Allah ñallan en